suratul asr surawol temerre e tatabol ha qur'anu ayaje magol tati inde magol ho'ama ibgoe aya arande ha gol do tabitina andu kisdam ha nuddinki woni suratul asr al asr asiri be inde Allah enɗowo kinnotoɗo e asiri andu neɗɗo tabiti nder rusɓare koyna ɓen ɓe nuɗɗini eɓe kuyi boɗɗe ɓe gasotiri gonga ɓe gasotiri munyal rusɓare harmineki hinnaye rusɓare en français perdition rusɓare in English loss gasotiri en français se recommande mutuellement gasotiri in English recommend one another